hande min ngari ko wasiyade on oɗon poti ɓeydude sembe pour habtade virus corona ngol ɗo lawol kabtirtoɗen ko javel. caggal Allah e kuule ƴettade pour habtade ñaw corona en mbawi hadde virus corona sarade no yiɗiri ni. ɗum fof e wade noon en potani mantude jamma taw weetani. hare men e virus corona en foti sembinede e tabtinede e oɗo saaha. so tawi en cowi e wofnande adana nde eɗen poti ummanade ko jogori arde ko. gonga o virus corona ɗanaki omon soomiɗa en omo fadi en ha jejjiten kuule ɗe ƴettuɗen pour habtade mo ɗen. so nden yonti maw songu jejjirɗo kaɓirɗe mum fof. e ndi mbadi joni ko enen poti songude virus corona. hol kaɓirɗe mbawɗen songirde virus corona? kaɓirɗe men pour songude corona ko eau de javel. ndiyam javel ene andira mbawko mum e wawde bomde borosaji mbaɗi no virus corona. siɗen jiiɗi hare men e virus corona yara no foti yarude ni eɗen poti hutorade warde sawete e ndiɗo mbaji. so tawi jiɗɗon ko lawƴude nder galle ko wayno douche e cuisine e peroŋaji e miruji e taabe e damuɗe, ɓeyde e ndiyam javel ko forino mum laaɓi 3 e ndiyam ɗam jarten ɗam. ɓeydon hen ko hakadi e omo, joni on dañi ndiyam mbawɗam warde virus corona. so tawi ko pour lawƴude juuɗe, ndendine ndiyam javel e ko forino muɗum laaɓi 9 e ndiyam ɗam jarten ɗam, joni on dañi ndiyam ɗam mbawɗon lawƴirde juuɗe moɗon pour habtade corona. so tawi ko legumaji e fruiji, litre ɗiɗi ndiyam fof ɓeydon hen toɓɓe 3 javel. so en kabtirima ni yen enen fof virus corona ene wawi Allah walla en no jaltinirɗen oɗo boros galleji men e leeɗe men e guure men. soɗon jogui namde e ko fate oɗo ñaw, nodde e 1155 walla jahon e site SOS Père Éducateur gonɗo yeeso mon o. on jarama ummorade SOS Père Éducateur.